بسم الله جهن ادن جوكا دفتر ميدن هداية الراوي لشرح منظومة الشبراوي بسم الله ايوه جوك نجينو مقدمة الشارح جوك صفحة هون فوتي صفحة سبوي جيتتي هداية الراوي لشرح منظومة الشبراوي صفحة سبوي جيتتي بسم الله بسم الله ان پودوريما inde Allah arrahmani jom yurmede hubti dinde ga aduna arrahimi jom yurmede heerinde to l'akhara وصلى الله يلا بيد يرمند على سيدنا يدو هوريجو ميدن محمد بيتيدو محمد وعلى آله كوريجي مكو وسلم الله حسنبي مقدمة المؤلف بل في دو دفترنا مقدمة مكو نغار دين دي دفتر مكو جوني ان جوتي مقدمة الشارح ان غار مقدمة المؤلف مؤلف هو يتو عبد الله الشبراوي الامام عبد الله الشبراوي الشافعي وصوفي انك مودو كو جيادو الله مودو كو عارف بالله موجو يلا نفير ان بارك مكو قال المصنف بل في دفتر النبي رحمه الله تعالى يلا يرمم يا فوم يا طالب النحو خذ مني قواعده منظومة جملة من أحسن الجمل يا طالب النحو خذ مني قواعده منظومة جملة من أحسن الجمل يا طالب النحو خذ مني قواعده منظومة جملة من أحسن الجمل أو يا طالب النحو إيه ما جيلو تودو غندال نحو إيه ما المودو جيبدو جانغودو نحو أرغاي خذ مني أرنانغو إموراد أم قواعده دوس دي جمل قواعده تلي مالس كو دو هانو وندي خذ مني قواعده يا طالب النحو خذ مني قواعده كو دوغا هاني وندي كو كد جمل ngol يا طالب النحو إيه ما جانغو نحو خذ مني أرنانغ جونغام قواعده دوس دي نحو mi halata tafasiluji ɗi kalanmami tan ko dosɗe ɗe ngorondi qawaidu ko jam'u qa'idatin ar mi halanma ngorondi gandal nahu nden ɗo ƴoƴƴo noon sa waɗani ɗum ngorondi tan ene wawi maadi nde tiiɗani ko sopasma o tiiɗi ar mi fewnanma sopasma nahu tiɗɗo sa mahe dow mum tan a wawan gandal nahu ar nange jungam dosɗe gandal nahu manzuma tan mbeɗi waɗi ɗum yimre koko yima jumlatan yimre nde konde jumlatu ko bil ijmali koko rendina min ahsanil jumali jeeya ko eko ɓuri moƴƴude e kone rendina e nahu o mantani hoore makko de ko haali ko ko gonga sa jangi deftere ma andoy hay goto meeɗa wadde ko waɗi ko rendinde nahu fu e baytuji 5 to makko ɗo tan yiya ya ɗaliban nahwi ehe ma ɗaɓɓowo gandal nahu khuz minni nange jungam qawaidahu dosɗe nahuɗe manzumatan ene yuɓɓa jumlatan ene woni dendengal ene rendina ene woni moɓɓalde min ahsani eko ɓuri moƴƴude aljumali e moɓande ya ɗaliban nahwi ehema jangowo gandal nahwu ɗaɓɓowo gandal nahwu khuz minni ar nange jungam qawaidahu dosɗe nahwuɗe manzumatan mi yimamma ɗum jumlatan wona yimre min ahsani ɓurde moƴƴude aljumali e yimreji jumlatan wona dendengal wona moɓɓolde pulaar wona tiiɗiri mi seeɗa maɓɓalde min ahsanil jumali eko jeeya eko ɓuri moƴƴude e maɓɓalle ko hunde nde ngannduɗa aɗa maɓɓa ɗum tan ko hunde nde ngannduɗa en nangue no weeɓiri ko ɗum wiyete jumlatu eywa jokku bada a cheikhu sarihu o wi ceernajo o fuɗɗima rahimahullahu taala yalla yurmomo o fuɗɗori ko ewnade ɗalibil ilmi ɗaɓɓowo gandal wa tambihi o findinimo wa hassihi o hirjinimo alal jiddi e tinnade wal iqbali e huccidde sa ewnima neɗɗo jiɗɗa ko hucca e maɗa wal iqbali e huccidde faqala o wi ya ɗaliban nahwi ehema ɗaɓɓowo gandal nahwu wona o wi ehema ɗaɓɓowo gandal nahwu hoko woni nahwu eyyi won nahwu hoko woni nahwu lugatan to banggal luga yudlaɓu nahwu ene wellite ala iddati ma'anin firoji ha kewi nahwu e ɗemgal arabeɓe so tawi ko banggal luga ene fira gueɗe kewɗe ene jeeya e ko nahwu firata aljihatu bange mbiya qasattu nahwaka aljihatu bange nahwu ne fira bange e ɗemgal arabeɓe yuqalu ene wiye qasattu mi fanditima nahwaka fewde e maɗa nahwaka ko fewde e maɗa ay jihataka wa minha ene jeeya e firoji nahwu to banggal luga المثال كو ناندي مبيان محمد نحو عمرين
ولا عمرو نحو محمد مثل محمد نحو أنا فيها مثال ومنها أنا جاء المثال أي أنقذ فيرو دي كنقذ أدني مثال وكون أدني نحو بيد نحو وهو المقصود كان يقول كفاندتا إن النهاتي سايب تشوفي من ده دون إنده كونغول إتاكو كونغول سيدنا علي فودي فانو نحو nde qur'an o fuddi bonnede ene nyawnede o noddi gorko ene wi'a abul aswadi du'ali o halani dum hoko woni ismu o halani dum hoko woni fi'lu o halani dum hoko woni harfere o wi al kalimatu imma ismun wa imma fi'lun wa imma harfun o sharhina dum ha o gayni o wi inhu hadha nahwa abbo nyemtin hono dum do nandidin e gol do nandingol don ilmu nahyo itta ko sayyidina ali fuddi dum radiyallahu ta'ala anhu unhu o wi on abbo hadha nahwa e ndido ngabbidi lelnu ko jangi mami ko e hodo façon nawru dum dani o jangini on tan ko gede tati al kalimatu imma ismun wa imma fi'lun wa imma harfun o sharhinani dum ha fami o wi unhu hadha nahwa abbo e ndido ngabbidi fami nden non nahwu ene fira jihatu nahwu ene fira misalu o on ɓuri urtude e fannu nahwi e hol batte wa huwa al maqsud biha inda nuhati kanyum woni ko faandita to nahwiyankoɓe hol batte izin nahwu sibi nahwu qawaidu ko dosɗe kulliyatun denduɗe mbiyen kullu fa'ilin marfu'un wonko yaltata hen aɗa wawi dañde fa'il nowni mansub kullu fa'ilin marfu'un ko qawaidu kulliya ɗum wiyete kulliya kullu maf'ulin bihi mansub kullu mudafin ilayhi majrurun ɗum wiyete kullu qawaidu kulliyatun aha mutamasilatun koko nandi fa'il fo so rafa'ama nandi koye fa'il goɗɗo maf'ul fo so nasbama nandi koye maf'ul goɗɗo yuqasu ba'daha yoga hen ene nandine bi ba'dine yoga fa kullu fa'ilin kala fa'il marfu'un ene rafa li mushabahatihi sibi nandudemo li fa'ilin akhara fa'il goɗɗo sai fa'il rafa'ama omo nande fa'il goɗɗo misaluhu misal mudum ala li fa'ilin akhara mislahu omo nande fa'il goɗɗo mo ganduɗa ko hono makko wa kadhalika al mansubatu jine ko non bay wal majruratu majrur fof jardete nde wonno ene nande majruru goɗɗo mansubu fo nasbete nde wonno ene nande mansubu goɗɗo wal majrurat kadi ko non bay hayso en jehi babul bina'i en tawan toon nandugol enen kala ɗum alfiya harfun wa shibuhu min al hono baytol ngol wiyata alfiya ha harfun wa shibhuhu min as-sarfi bari wa ma siwahuma bi tasrifin harim siftorta jimol ngol karfeje arbetaki hol battende kala ko nande karfeje kadi mbiɗen arbetaki en kaali ɗum fuɗɗode alfiya cerɗa ha en kalani shabahuji hono potno shabahul wad'i wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahin min al huruf mudni ka shabahil wad'i fi ismi jitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin anil fi'l bila ta'assurin wa kaftigari usila nandugol ngol ko don inde nahwu itta fami wa kazalika fi babil bina'u kadi ko non way fa inna ba'd al kalimati yoga e kalimaji tubna ene mahe li mushabati asibi nandude di lil ba'd al akhar e yoga goddo dum non joni en gandi nahwu hoko firata lughatan en cubima hen dido tan firoji nahwu ene yaha sappo en ndendini dum e baytuji en coklani dum kay mubtadimu en kono andu tan nahwu to bangal demgal arabe ben firoji fodde sappo jihatu ene hen qasattu nahwaka mislu ene hen mislu o buri urtude fannu nahwi he joni non nahwu istilahan hoko woni nahwu istilahan huwa ilmun ko gandal yu'rafu bihi an andire gandal ngal ahwalu al haliji awakhiri battane al kalimati kalimaji al arabiyati arabiyankoje i'raban to bange arbede wa binane to bange mahede goto fo yo hunyo odo ta'rifu dum do won ta'rifu nahwi ilmun yu'rafu bihi ahwalu awakhir al kalimat al arabiyyati i'raban wa binaan ko gandal ngal ganduda ene andire dum al haliji
konngudi arabeɓe to bange arbede e to bange mahede. ɗum ɗo woni tarifu ilmin nahwi lil mubtadi. ilmun ko gandal yu'rafu bihi en andire gandal ngal ahwalu awakhiril kalimati, no fa'ilu hani wattande mun no hani waade mbiya ko marfu, no maf'ul bihi wattande mun hani waade mbiya ko mansub, no mudafu ilayhi wattande mun hani waade mbiya ko majrur, no harfere hani waade mbiya ko bin ko mabni. i'raban to bange arbede wa bina'an hoko mahi haysu tashbihan bil ghayati, hoko mahi qablu, hoko mahi dum do, hoko mahi dum do, ne nande dum do, ne nande dum do. andude i'rabu e bina'u ko dum woni ilmu nahwi. wa huwa wastilahan to bange istilahu huwa ilmun ko gandal yu'rafu bihi en andire gandal ngal awakhiru battane nahwu halata awailul kalimati, halata awasidul kalimati dum ko sarf. nahwu sokli tan ko wattande jumlaji. يعرف به أحوال أواخر الكلمات العربية إعرابا وبناء. وقواعد النحو دوست نحو التي غندودا أهاب الشيخ شيرناجو أو نيما بالطالب المود إلى أخذها يو أرو نانغا هي جل كو بوري جالاد مهماته كو بوري جالاد كو سوكلاتي نحو. العارضة دين جولا فيه غندال نحو كو جولتا نحو كو بوري جالاد كو. وهي عبارة كو جالتا نحو كو بوري جالاد نحو وهي عبارة كو تسكويا عن هيكل النحو إيا النحو العزمي هيكل كو مبادي نحو تو بانغال إيال نتلو جوغي كو هيكل e jasadu هيكل ماذا كو إيه ده woni soppasma o tew o e ƴiƴam ɗam e ɗaɗi ɗi ɗum woni maadi ndi. so jeehi l'hôpital a tawata ɓe nati neɗɗo ƴiye tan tuggi hoore ha koyɗe, ɗum wiyete haykalul asmi. hono ɗum ɗo no yiɗi wadde nahwu. sa naati l'hôpital tan ko potata e muɗum aɓe desini desengal tuggi hoore nde ha yetti koyɗe ɗe fof ko ƴiye mehe, ɗum wiyete haykalul asmi. hono majjum o yiɗi wadde e nahwu ko ɗum ɗon woni soppasma neɗɗo. so ɗum ɗon arani ƴiye neɗɗo o wawa arde. wa hiya ibaratun ko teskuya an haykali ga mbaadi an nahwi nahwu al azmiyi to bangal iyal woni soppasma nahwu woni dosgal nahwu. is la yakhruju sibi yaltata mabahisuhu ko wittate an ha ga muɗum ko wittate e nahwu yaltata ga dosɗe ɗe. wa hiya kañum khamsu qawaida ko dosɗe joyi. ɗum woni mabahisu ilmin nahwi mo kalden o ko gueɗe joyi. adoto e mabahisu ilmin nahwi ko wittate e nahwu fof ko gueɗe joyi. soppasma nahwu ko gueɗe joyi. haykalun nahwi l azmi ko gueɗe joyi. wahiya gueɗe joyi ɗe ko ni peccori go'o awalan mabadiu ilmin nahwi ko nahwu fuɗɗorto. sa welama mbiya muqaddimatu ilmin nahwi, sa welama mbiya mabadiu ilmin nahwi. muqaddimatu e mabadiu fof ko gotum ene serti seeɗa tan. wa muqaddimatuhu muqaddimatu ilmi nahwi e mabadi ilmu nahwi fof ko gotum. wa huwa ibaratun muqaddimatu ilmu nahwi ko teskuya an salasati abwabin ga damuɗe tati. al awwalu damal arwaniwal ngal al kalamu wa ma yata'allafu minhu jangate e nahwu ko gueɗe joyi. gueɗe joyi ɗe gueɗel gadingel ngel wiyete ko mabadi ilmin nahwi ko nahwu fuɗɗorto. mabadi ilmin nahwi wone mun ko damuɗe tati. damal gadanal ngal al kalamu wa ma yata'allafu minhu haala ko e ko haala ene walli fo e muɗum. ɗon jangata kalimatu, janga ismu, janga fiilu, janga harfu, janga alamatul ismi, janga alamatul fiili, janga alamatul harfi. ɗum ɗo woni damal garwani wale nahwu. a faami. damal ɗiɗaɓi wale nahwu ngara e babun al i'rabu wal bina'u. al i'rabu wal bina'u ɗon jangata hoko woni i'rabu, hoko woni bina'u. alamatul i'rabi hoko woni raf'u, hoko woni nasbu, hoko woni jarru, hoko woni jazmu. alamatul bina'i hoko woni fatuhu, hoko woni kasru, hoko woni sukunu, hoko woni dammu. ɗum woni damal ɗiɗaɓiwal jangategal e nahwu. damal battowal tati e mubadi ilmi nahwi ko janga an nakiratu wal ma'rifatu. janga ma'rifaji ko gueɗe jeegom. nakira koko wona ma'rifa, kala ko wona ma'rifa ɗum woni nakira. sa udditi defte nahawɗe joni ɗe fof ko ni tawrata tartibu majje. sa ƴeewi ibnu malikin joni fuɗɗori jimol mum gadanol ko kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfunil kalim babul kalami.
sa udditi ɗo ete ajurrumiya o kadi ko babul kalam ɗum waɗi mbiɗen nahwu ene weeɗi ha diwti nde wonno ɓurodirta ko gandal ngal ganduɗa ɓendi gando goto ene woodi ene wiya imamu zarkashi omo windi deftere ene wiya qawaidu zarkashi e nder hen omo haali o wi gande ko pecce tati gandal ngal ganduɗa ɓendi ha hooñi e gandal ngal ganduɗa ɓendi hooñani e gandal ngal ganduɗa ɓendani hooñani gandal ne woodi ɓendi ha sumi gandal ne woodi ɓendi kono sumani gandal ene woodi ɓendani sumani haala makko ka ene yooɗi ha diiti kono nde o yiɗi mislude nde o juumi o limtinahu koye gandal ngal ɓendani ngal sumani ko adino ɓendude sumi goo fof ko ɗum o wi ko ɓendani sumani gandal nahu ɓendi sumi ɓooyi nde wonno marfu atuji tuggi ajurrumiya ha mughni labib ko jeeɗiɗi tan mansubatuji tuggi ajurrumiya ha mughni labib ko 15 tan majruratuji tuggi ajurrumiya ha mughni labibi ko tati tan majzumu tuggi ajurrumiya ha kitabu sibaway ko gueɗel gotel tan ɓeydota ko ustotako heddoto ko sa'a fof deftere nde garɗa hen fof ɓeydamma gandal seeɗa sa are deftere wonde ɓeydamma gandal seeɗa haala ko ɓeeto kalano haala ko ɓeeto kalano kono wona gandal catgal paami nden noon mabadi ilmi nahwi ko gueɗe tati alkalamu wama yata'allafu minhu janga ɗon ismu e fiilu e harfu e alamatul ismi e alamatul fiili e alamatul harfi al i'rabu wal bina'u janga ɗon raf'u e nasbu e alamatul rafi e alamatul nasbi e alamatul khafdi e alamatul jazmi nakiratu wal ma'rifatu janga ɗon alamu e ismul isharatu e ismul mawsul e al muhalla bil alif wal lam e al mudaf kala ko wona ɗum ɗon woni nakira mabadi ilmi nahwi gasi ɗeɗo gueɗe tati adoto e nahwu الثاني مبحث ɗiɗaɓo e gandal nahwu al marfu'atu ko gueɗe raf'otoɗe wa hiya sab'atun marfu'u ko gueɗe jeeɗiɗi aha holɗen kaalemi nana al fa'ilu goo to yiya fof koko rafa naibul fa'ili ɗiɗi to yiya fof koko rafa al mubtada'u tati to yiya fof koko rafa al khabaru nayi to yiya fof koko rafa ismu kana joyi to yiya fof koko rafa khabaru inna jeegom to yiya fof koko rafa attabi'u lil marfu'i ko rewe marfu'u ma en jangoy ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi woni al marfu'atu nden noon ɗeɗo damuɗe jeeɗiɗi ne jangoye e nahwu a jangan babul fa'ili janga babu nabil fa'ili janga babul mubtada'i janga babul khabari janga babu ismu kana janga babu khabaru inna janga attabi'u lil marfu'i ɗum wona gayni mabahasu ɗiɗaɓo e mabahisu ilmi nahwi battowel tati e mabahisu ilmi nahwi almansubatu ko gueɗe nasbotoɗe ɗe wahiya 15 ko gueɗe 15 ko wonata mansubu ko ganduɗa kala to yiya ko nasbu wone muɗum wonata marfu wonata majruru to jiiɗa ɗum fof koko nasba gueɗe 15 saɗa raɓɓiɗi nana puɗɗotoɗo nahwu mbiyamo marfu atuji ko yontere balɗe jeeɗiɗi to yiya fof ko marfu mansubatuji ko yiya fof ko mansubu mbiyamo jonte ɗiɗi balɗe 15 marfu atuji ko yontere mansubatu ko jonte ɗiɗi a faami ɗum woni mabhasu tataɓo aha mabhasu battowo nayyi o almajruratu ko gueɗe jarrateɗe majruratuji ko gueɗe tati gueɗe jarrateɗe ko tati e mbisa jangi nahwu fo a famani fam majruratu nde wonno ene rende bismillahi rrahmani rrahim bismi o ko majrurum bil bayi majrurum bil harfi bismi o ko mudafun allahi o ko mudafun ilayhi majrurum bil idafati allahi o arrahmani o ko naatu makko majrurum bit tabaiyati sa jangi nahwu o fo ala fo ko jaltidɗa e makko yaltid kam majruratuji ko tati nde wonno ko bismillahi rrahmani rrahim bismi o ko majrurum bil bayi bismi mudafun allahi mudafun ilayhi ko majrurum bil idafati allahi arrahmani ko majrurum bit tabaiyati nden noon majruraji ko tati tan on woni mabhasu nayaɓo o aha alkhamisu mabhasu battowo joyi o almajzumatu ko gueɗe jasmotoɗe ko jasmate wahiya shay'un wahidun ko hunde wotere tan woni fi'lul mudari'u nden noon en mbaɗi baytuji nayyi enen dendina ɗiyaɗo mabahisuji kalaɗi ɗi enen fof kuñoɗen baytuji ɗi haal baytuji ɗi mi nana ceerno Mamadou Firani
أوي مباحث علم النحو 5 نظمتها وما شذ منها قل إليها رواجع. مباحث علم النحو 5 نظمتها وما شذ منها قل إليها رواجع. أوي مباحث علم النحو ko wittete gandal nahwu 5 ko gede joyi nazamtuha mi yubbide gede joyi de wama shazza minha kala ko seli hen kala ko halaka e majje ul ilayha rawaji wi ko e majje ruttoto gede joyi de kalden joni de en kalani tawabi'u ne jange e nahwu kono tabi'u ma woni marfu nata e marfu'aji ma woni mansubu nata e mansubaji ma woni majruru nata e majruraji ma woni majzumu nata e majzumaji nden noon wama shazza minha kala ko seli e baytuji nayi ɗi jogormi haalde ɗi ko ilayha rawaji ko e majji ruttoto aha ko rewata hen salasatu abwabin damuɗe tati ne ngoodi mabadiu ilmihi ɗen mbiyete mabadiu ilmi nahwi salasatu abwabin mabadiu ilmihi kalamun wa i'rabul ma'arifu tatba'u salasatu abwabin mabadiu ilmihi kalamun wa i'rabul ma'arifu tatba'u salasatu abwabin damuɗe tati ne ngoodi mabadiu ɗen woni puɗɗorɗe ilmihi gandal nahwu holɗen damuɗe tati kalamun babul kalam wa ma yata'allafu minhu i'rabun babul i'rabi wal bina'i al ma'arifu babun nakirati wal ma'rifati tatba'u ndewa hen kalamun wa i'rabul ma'arifu wana ma'arifi de la faaka hen al ma'arifu waw o ko itta wal ma'arifu tatba'u kalamun o tanwini i'rabul ma'arifu addani tanwin ibnu malik ma haaloy ɗum ɗon ولإضرار أو تناسب صرف ظلما والمصروف قد لا ينصرف أدا أتش تنوين تهانو أرد نم ضرورة وهانو ويدكو الكلام وإعراب المعارف كون سوي وإعراب جمل ملجت ونكلام وإعراب المعارف تتبع معارف دي سو كلامة نكر حالت دون وني مبحث جتتي دون وني مبحث غدانو وني مقدمات علم النحو أيوه وقل عدد المرفوع وي لموره مرفوع كو ونata marfu'u e nahwu min hunna e mabhasuji di sab'atun ko gede jeedidi en kaali gede jeedidi de wa qul adadul marfu'i min hunna sab'atun wa mansubuhu mabhasul mansubi 25 ko sappo e joyi nawasi'un labtudi jam'u nasi'in nawasi'un labtudi wa qul adadul marfu'i wi limore marfu'u min hunna e majji sab'atun ko jeedidi wa khamsun wa mansubuhu ko nasbate hen 25 ko sappo e joyi nawasi'un labtudi wa mabhasu majruratihi to majruraji bittateɗo woni mabhasu rabi'u qul salasatun ko tati majrurun bil harfi majrurun bil idafati majrurun bit tabaiyati wa khamisuha damal battowal joyi e mabahisu ilmi nahwi المرفوع المجزوم كو مجزوم وهو المضارع كفيل المضارع كو هونde wotere tan wadde koko reggondiri مباحث علم النحو مقدمات علم النحو كو damude tati الكلام وما يتألف منه الإعراب والبناء النكرة والمعرفة مبحث غدانو o gasi mi ara e مبحث الثاني المرفوعات gede jeedidi mbidan ko yontere mi gayna on don mi ara e mansubatu gede sappo e joyi mbidan ko jonte didi den gasi mi ara e majruratu gede tati mi ara e majzumatu gidel gotel deftene luurondira e tartibu kono ko dum do tan woni ko wittete e nahwu den non goto fo yo huño dido jimi nay mabahisu ilmi nahwi 5 nazamtuha wama shazza minha qul ilayha rawaji'u salasatu abwabin mabadi'u ilmihi kalamun wa i'rabul ma'arif tatba'u wa qul adadul marfu'i minhunna 7 ومنصوبه 25 نواسع ومبحث مجروراته قل 3 وخامسها المجزوم وهو المضارع وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.